Jam e kisiyee mon, mi salminii on. Ko adii kon taw, onon wonɓe arde remugol leydi Bajaar, kañum ko Kundara. Tentinii wonɓe fuɗɗaade, meɗen lanndii on waɗugol moolo moolo, hara on waɗaali hawjere e hollugol ɗo mari moyen. Waɗee taaɓanɗe hawruɗe, taaɓanɗe yaaduɗe e ganndal e ñenƴal, e waɗugol kala ko demal lanndii fii haa yo ko ukkaa e mun kon yo hetto, nafoore heɓoo fii ko arata yo on ɓeydu wakkilaa. Argol ɗoo miɗo ari fii 50 hectares, fala 80 hectares. Waɗee seese, waɗon doy. Remee 10 hectares. Waɗon kala ko lanndii e muuɗum haa moƴƴa. Soñitoyon tappon masiŋ. Ko arata waɗon 20 hectares. Ko artoyta siɗ waɗon 40 hectares. Ko ɗum lanndaɗon banndiraaɓe. Waɗee doy, waɗee doy. Parce que si on duɗɗike e ɗin alirji mooɗon, on artataa. E Bajaar ɗoo le wonaa ɗum jamaa on yelii. Sagu fow so on ari on remii ko yo on heɓu arton kadi. Waɗee doy, waɗee doy. Si ɗum feƴƴii, ko wiyetee ye yaafondir kene e gunndo. Ka gunndo mi tawaaka. Kala waɗuɗo lan e gunndo, yaaranɗo lan e gunndo, lorruɗo lan e gunndo, janfiiɗo lan e gunndo, waɗɗo lan gere e gunndo, waɗɗo lan ko waɗi lan woo ko mi anndaa fii mum. E mi yaafotaako dey min. Annduɗo non ko feeñi kon e ko suuɗii kon, kanko Alla himo reeni, hiɗa waɗde lan goɗɗum mi anndaa. Mi torike mo hakkunde men yo jitto e yawmal qiyaama. Yo ñaawoy hakkunde men. E ammaa non kala arɗo tawimmi, o yennimmi ñaaka pay, o tawimmi, o jaɓi lan mbuuɗi ñaaka pay, o tawimmi, o fiɗimmi uttere ñaaka pay, o waɗi lan ko o waɗi lan woo miɗo reeni ko kanko waɗimmi. Si himiɗo welaa, miɗo faalaa yo Alla accanan, min kadi miɗo waawi mo accande. Ɗum ɗon miɗo waawi muññaade, miɗo waawi yaafaade. Ko waɗaa, ko mi waɗaa, mi anndi fii mun kon. Kono non ko mi anndaa fii mun kon, argol ɗoo, giɗo fulɓe, mi faalan yaafondir kene e gunndo. Gunndo mi yaafataa. Mi yaafataa. Min mi anndaa fii gunndo. Min ko ko feeñi kon mi anndi. Walla wi kon, "Ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya." E ko ko feeñani men kon, menen men anndi ko ɗum men yaafoto. Amma ko wirnii kon, men accataa, men yaafataako. Si ɗum feƴƴii ko nde winndannde, mi yi'i hankin nde tappi mi hakkil. Nde bouleversi reedu an ndun e fondo an ngon. Waɗu moƴƴere, waɗu moƴƴere, saa'i heɓuɗaa feere, wo waɗu moƴƴere. Waɗu moƴƴere, wo saa'i heɓuɗaa feere, wo waɗu ko moƴƴi. Kono etoɗaa kadi hara yimɓe. Nde yewtere, mi sikki pullo fow faamay nde yewtere. Kono non, wonaa fulɓe hannde ɓen, ɓe waawataa faamugol nde yewtere. Kono non nde yewtere, nde ko suutaynde deftere. Waɗu moƴƴere saa'i heɓuɗaa feere, wo waɗu ko moƴƴi. Moƴƴo e yimɓe ɓen. Moƴƴin, moƴƴo e jamaa on. Kono etoɗaa kadi hara yimɓe ɓen anndaali hiɗa moƴƴi. Ko honno ɗum ɗoo anndorta? Ko honno ɗum ɗoo gerdorta? Ele ɗoo wonaa faransiire winndi ɗoo, ko fulfulde latin. Pular laaɓungal winndi. Waɗu moƴƴere. Saa'i heɓuɗaa feere wo waɗu ko moƴƴi. Kono etoɗaa, etoɗaa, etoɗaa non moƴƴa kadi, hara yimɓe ɓen anndaali hiɗa moƴƴi. On junnay miijo goy. Mo bee mon kala heɗiiɗo nde yewtere ɗoo, nde winndannde ɗoo, mi jonnii mo leer gooto miijitagol. Ko honno o waawata waɗude ɗum ɗoo, o woɗɗitoo ɗum ɗoo? E min mi artoyay mi ɓeydana on haqqil e ko mi faami e nde yewtere. Nde yewtere ndon ɗo yiide ɗo, waɗu ko moƴƴi, waɗu moƴƴere. Waɗu moƴƴere, saa'i heɓuɗaa feere woo, waɗu ko moƴƴi. Kono etoɗaa kadi hara yimɓe ɓen anndaali ɗa moƴƴi. Jonni on ɗum. Kamɓe ceernooɓe men winnduɓe ɓen, ɓe jonni on ɗum. Ko mo bee mon yo miijito moƴƴa. Mo bee mon yo miijito. Parce que ɗum ɗo, a miijitoto ko luggi, ka a wonay jooma hikma. A wonay jooma savoir, si waawa faamude ko yewtaa ɗo kon. Si waawa faamude ko yewtaa ɗo kon. Si wonaa ɗum, a waawataa faamude. Haray ko ɗum mi acciti on, yaafondiren kene e gunndoo, mi tawaaka, mi tawetaake. Miɗo tanƴini an suttiiɗo lan kadi a tawetaake e ɗum. Wasala. Mo waɗi men e gunndoo, men accataa haa yeeso Allah. Mo waɗi men kene, meɗen waawi muññaade. Mo waɗi men e gunndoo, mo yaarani men jemma, yaarani men niɓe, mo yaarani men ley, mo piriccani men, mo jasani men ngayka ka men unoo, mo waɗi men ko men anndaa fii mum, ya Allah, men accataa. Allah yoɓu on tigi. Salaam, salaam, jaaraama.